Sare haji buralam to jomirado wadi buralam sare haji mi yimma koni koram mi yimma wadi non mi ala kurma wadde hande mi yimma tugudde digiral wuro ha furu mawdu beeli du male nay men dun kon furu mawdu beeli wonno so lewlewal ede ciewele nangudiri dille kelewaji di male nay dawadi ciowti berndam kiddo yaaya haji malal wala haji malal mama kono mi yidi tani samba haji baba tugude man sadala ha makil tugude makil ha beeli lamdam windu not e windu ko ba mi halani kuli bo gele bembe mena cetto koni ndawlam ha yo beeni ni rab safrannoɓe min tuma nde ɓe teski amen mangal ñappuji fatumata yerondam e penda samba jongi nde min jottoto e lappol tawɓe jongi saabu heege mangge jeese amen ɓe jangi ɓen sahaji ɓe paamomin tawa jangde huppaka barme lawjaka ɗum ko golle feɗande hikiɗe somi arti e saare hajji guralam to woydu dari hakkude gural barke mawki jifni e sara jama ko funna o sahal woynuɗo ko karal mangal funnange karal ɗo ene dari ɗo hiiri ɗo hirnange karawal ɗon ene ɗon eral mangal ɗon ene jertina ɗo ko kummugal e saare hajji sukaɓe rewɓe yumɗuɓe yorɓe hayso sinkaki kunja anketa yo saare hajji fure bonji funnange e hirnange ma boodiroɗe o kiɗi sahale ɓaleeri ma ko cafarin dala ko bangge ɓaleeri ma saare gay ko sobbundu funnange endu ɓaleeri ma sirman dala ko bangge funnange deettiɗo sinci ceɓoori ko sobbundu funnange endu sahal ma saare gay samba ko sahal ma saare ñamba e samba ñebbe saare sambuɗe e saare buu sanar ko hirnange ma ha yo hajji malal e go mi jama yo Allah yurma ma yafa ma Ibrahim hajji jokkore jam sare hajji o ko goto e bibbe ma jaw Umar Samba darani di jellitare ma hore bir sappo e jetti jolal itani ujunnaaji di yeno gas tati to en wadi budane ma e jarama saare hajji naaɓe.